wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne idde mende lara ni galeji ne idde mende lara ni kalesi galeji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala mi ko mi di ke kam wade mi ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi Anche che la mia haldi e paole. Non dem décevoir s'il te plaît. Allah, qu'est-ce qui se passe? Quoi? Fous, comme il fait la katan pa o heda de heba déception. Min kala hora me heba déception. Non, on est capable de stresser. Rendo po mami. No mami mani. E yidin yugi mi faadema. On ko yaltara hakkunde men tam la déception. Je vois la transparence, il y a la réciprocité. Donc je saurai avec toutes mes facultés. Mais là, il y a un peu de mousse. Et dis non, mais moi, je suis un peu de boue. Combien de jours je dois dire à la galerie? Pour le salaire, il faut que je me dîner à l'endroit où je suis. Dans ce moment, je suis un peu de aden so woni tan jiddo walla debbo walla njondam walla ko jawdi e ko woynon j'ai vu différentes filles bon qui mo buna nangam sangam te en plus wurosoki on a mongo on a leɗɗe fof on a winde ala fof mbimami ɗo mi andake wurosoki mais tagani mi suɓade nder mabɓe ay ɗum berde atanan dido atanan ta il y a des choses de ngana mimi yadanen min pour min gorko yida tan ko gor te sa yidi gor watamo kene metam tu vois un peu donc berne ma yo yet dum non wotum dossier classé wotum pensa aux oubliettes musalla minima l'amour dans tout son grand art. Si tu le dis. Non, mais il faut comprendre que hande welat c'est le début. Mimi ko mota solale ko jango e paawo kalan ko mo anyara hen ko wonaya e yidi ni jogorno me bab yanda ni jogorno me nyane me anda yidi wotere de gandu mi bodi jogi ko faade ma te yimbe fo cetti mudum te yimbe fo cetto dum et aussi il y a quelque chose que tu dois mettre à côté alors on le début minimum à la début à la fin contrat encore pic appel tout ça rokane fadian mi da e bem kodo mi fala min ko mi di engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingai binomi aduna e jude mun min ko mi di kodo mi fala min ko mi di ko fi bay mi ala adingai binomi free mona weltima fewi hande a jara so wettimu do hande ko Allah e ma hein anon bon surprise ma halta mi ko jogormo wadande mo mi dejat roka kade do
Vraiment, weltima le nouveau marié. Ah oui. Ngono sa yaade. Ah oui, vraiment. Ah. Sere madi non adu dum. La nouveau marié de taw le dictionnaire. Ande hodo wana fonto himbe be. No rugi hedo. Do to ngombi do hankadi ni. Ko paawo fadano o hokki akor makko ko to amni Souleymane Monam din fof jibmo muggadum hatide ay lekki burki mawnude e der koldadi bada dum dow hankadi mi yidanande ko to am rugi ala ko mi yidnande wara non hakkude may rokka onon kam mom kon couple babirabe wi hakam ko mon bébé mon chouchou ko jalda mi yidade no ko to en nangam Souleymane to kara baba mi yidadi don Ha mariage. mariage ko gasi alaji ko hala do fof ko mo yiyon tan gitene kedi ay so gitene tiiri onon kedi romin kedi ga rugi mawno man kay dandi Onon ko jinga kam. Me jingane ana de ko roamne ko rare mayan. gasi ala mi Ma ko gonga de. Hala gis rek. Ko mi halto mako ko gonga de. Billahi. Ko mi halto mako ko gonga cili. O ko ramre mayan tan mina andi mo ko ram tan mo ida o wa. Ala basi. ay numéro sansi min haw yo holle ko winden mo hollu mi ko winden hollu be no aparide. on jara merci beaucoup on jara Wadi mi rayni tan. merci beaucoup jara merci beaucoup jara anje hen ofu anyen on y va Kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke nabi wi ma wat ko badalum wi ma dal ko dalalum sabuala nde wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara ma mi hufa mandu nyami mi da ma mi hala manga nyami jam tan gonda yo ne mi arti mi addori ko jeeno mi ko jari piu ha pro kanga doro yarri jangoy okay hono jam tan gonda do kay joni nene kono mi loro yo mi ara programme dan bonalno mi do régler mi loro ron kono hono bana do ron en ko sellantini ala awo wani wadi nene ring ankala jokko haaju ma nene mi wona jakarta nanno kam ko din ton Allah wadi mi yahi mi adi mi yeydi mi addori gasi hora mayram taw ana yerum do raw loro andi kañ ko famarano way Ana hori loro mi hanni nene kono min haysi mi loraki mi wawa halde hala odi hew kaka hore am leedi musa mina wula ana heddira botali tuma lori da yo atawande ha mi loro mi ande ne asanga kade ha mi loro mi andani ɓiɗɗo ɗi wondi e tidde hoore o ɓe joni ɓe ɗi hawni ɓe tit koye ha ɓe nanta hay hunde kono ay dende koɗo mi fala min ko miɗi engokke kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala haddi ngay binomi aduna e juude mum mi fala min ko miɗi engokke kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala haddi ngay binomi aduna e juude mum min ko mi hiɗi koɗo mi fala min ko miɗi mi yarnani ɗum moɗon jarnani ko fi ɓay mi ala haddi ngay binomi kadi jarna hol jarno frère o hande komi arma ndaɓe ko woni tik ko woni yejiri nanude depuis presque o haccide e kaw ha ɗum hawrini mi ara en haccama waɗi hande min mi fado mi ara pour mi yiyama haccide par ce que min hande ko ami jogi an woni nenam
a woni baba a woni fofa si mi non ko mi fori lebde e dow ma mi ara mi haccida e ma mino faala noon hunde wotere par ce que penda hande ko miñirama comme men mino faala si a ɗaɓɓimo frère ta laarirani mo comme debbo ma laarirama comme miñirama mo dokkirɗa nene e baba par ce que debbo hande motani sa mi hande mi ittama ɗo mi yeehi mi jooɗanoyima goɗɗo par ce que debbo woni motani mino faala hay penda ko mon jooɗi mbo ƴattima sa wawani ɗum wadde supporté yaltu galle ɗe yaha haaju ma ha si ɓernde ma nde jippima arta galle ɗo wonana lippu wona ƴatto wona hay haala jooma galle noon ana jogii droit lebgol mais woodi wattu mo andaranta ko a muña par ce que jooma galle mo yiɗa ɗo yo ko muña min hannde ko ami yakore si a waɗino mi faalirani andudane ande hannde koro dow par ce que hannde kaw ko ammo jogiiɗo ko an tan mi yakore ɗo mino faala nangana kam penda mino faala nangiramo no nangirɗa kam ni hayso goɗɗo wima penda waɗi ni wona lijanto andu penda kono mi wayi e ma ni ko noon penda wayi e ma ko ɗum waɗi hannde wimi fado mi ara mi haccida e ma darana kam penda mbaɗira kala fii kaw e fii am par ce que hannde ono weltiɗo janngo mettoyanni nde frère o mais ko an muñara weltima layrude am weltima aɗa hullire tan kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaranin mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama joni noon min ko ɗum pi ɓuri kam mettude ko mboyoyo mo fadanni ko ha koɓɓe ɓe si yahi si mbo mema boyo yo fiyo no par ce que falaka yimɓe ɓe nana mi wawa siko ɗum han no mo jooɗo ɗon min mi yaha mi change yo ɓari a yi gila bimɓe ɗe mi wonde mi lammi hatta te a hessa ɓattade yimɓe min fada mi doga mi arta mi heeɗo ɓari mboyoyo ko yimɓe ɓe mo fattani ha yimɓe ɓe yaha si mbo mema dal te min mi hoolaki seedu an ana holi seeɗa min mi hoolaki seedu siko gorko mine hooli min kala noon jiyami change keeji am ɗi min kala change jaaroɗen de wotere mais an woodi komi nani de hoɗo nanda kadi de haritijo o Saydou o omonta on tan haritijo mo kangaɗo o ran séri maɗa dal tam yakan séri iyo hoɗo waɗi min on Saydou Nelly Nelly mo pour o yaha noddoya tati ara tawe aɗa anndi min mi meta wadde kene musma mi meta wadde kene musa kaw pendo yam pendito am penda chéri mi meta wadde kene musa aɗa anndi ɗum aɗa anndi yidde nde jinmi penda nde korso mo jogiimi maaw teddungal ngal jogiimi e kaw déception wonta ɗon ɗum hay so mi haalani haqqille ma ni fota ɗum miijaade c'est vrai aduna noon ko wosuyaji tan yimɓe ceerata rokkondirde hakkillaji hande mbaɗa wawi wiide hande hakkunde me penda 90% koye ma ummi walla Allah rewni teddungal ngal koye ma an woni sababu Allah ko hoddiri de kono ko an woni sababu haqqille ma yo deej kene Moussa atom mbimami 0,00005% Moussa penda wurta ɗum e jungo anan andi ɗum hay somi haalana andi ɗum wona dennude haqqille ma so tawi aljanna e nder foyer penda wuuri ɗum paari ko paradise dewgal ɓurgal welde dewle min guura ɗum ko promesse mo mbaɗmi wona kaw noon mbaɗanmi wona an mbaɗanmi je le fais pour moi-même les sentiments que j'ai envers elle mi yurmoɗo penda elle est une partie de moi somi gañimo tan ko min addata ƴiƴam haqqille ma de jaaha gila mo goppuɗa gal koosal ma ngal gila wiide min jagguma ganda ngal ya hiiri ala probléme mi weltima a weltini ɓernde am de mino faala haalɗa ɗo ko piw waɗana kam ɗum de
meri halande ko mo nani no meeɗa suudu ala problème suudu neɗɗo ma noddude kam weltima jarama salminiro ka nani ɗum mam rewno jamma ay tik gare na he iri mi famani komo nab mo nabbi si komo nab mo yaa pour wigol invita tati ara e walagol mayram he hey anga nantinaki hey na ko min nani ɓe kala wallim ɓernde mane no ɓuuɓ ɓari hay si tati no invita ma arta min andi on ɓiɗɗo gorko harta e o mino hooli mbo o jogui fulla e fayda muɗum o angana hooli tati arat mi andi si tati arti mom i wi yeyoygol arti ko ɗum ɗo tinat mi yoma tati arta wara bom tampi hoore ma anga hey walo fofinaɓe ma jen jaaha galle mo loroɗa kawren ɗon ɓari mo yoyo ko tan ko mbo fadani yimɓe ɓe yaaha mo mema boyo mo waɗa min holake ɓiɗɗo gorko kono noon mino heeɗi ɗo mayram lu tan noon ko gorko de kala ɗaɓɓuɗo debbo mi sikko hanga hey angano andi ango yinno gilalaw hey acci hakkille ma e maɗa ko ɗum tan waddara en no aa min kam min naafi mine yiɗimode mais komi andi ko sinano gorko mo wattano engagé pour ɗaɓɓugol debbo ala probléme aduna e juuɗe mum min komi yiɗi koɗo mi fala min komi yiɗi way komi wonno sodande goɗɗo e boisson ji mi anda siko gomode kono komi nanɗo tati arti e wuuro he mbiɗa ko a waalo tekkina hoore made ko ɗum de mi nani min de mi andano holɗa oyde ayi no ndara a acca ɗima gulali par ce que min mi tampi mi sukka yesso ango an wattu wulluɗa yo mullal aretu noon aretu ko watta woyde accu wullugol ma ngol no moyoni wala ka faala wadde hoore ma sikki so pettini ɗum ɗo ɗum ɗo yiira o caɗele de yanda noon hono watten kono mi andi mo tinat ɗo ko mbo yetto ko ɗo mbo yettade e saare e bommal yimɓe ɓe halnarambo mi andi bommal arendake am mo nani ɗum kam accu woygol magol noon joni joni mayra accu noon wullugol magol so pettitini ɗum ɗo beltina hono mbawmi joni ko balɗa mbaɗe ndaran noon ko ɓe gacca wullugol ngol de ko ɓe gacca wullugol ngol par ce que wuli ɓoyanka nawnere ni ɗo e guinnama arde ɓandema kam feere ala accu wullugol magol accu wullugol magol woɓɓe ɓe yara accu wullugo woɓɓe yara accu wullugol ngol ɗo yimɓe ɓe anon yimɓe ɓe saɗani ko ñaame kono e saɗa ko haali kami tampino e ɗum nani o bawmi hen mi wi mo yolayno mbo jooɗo mbo jooɗaki mbo arti ala ko bawmi hen mi haali ha no woɗi mi woɗi ala ko bawmi hen ɓeyten jam mi laara en no kaldiran min mbo ɗum tan mi anda no kaldiranam min mbo ɗum noon ɓeyten jam jarama Lorima ano way en tan gonɗa eɗa mi yewnirima de hakkunde malla ɗa mi yewnirima mi sikanno mi yeyan ko mayra miijoromi ndeke an jemma fof ko an miijoromi hakkunde malla ɗo waɗine min jewnitta billah mi yewnirima bimi o wota tampinam mbo jewniɗɗa o on aduna o piɗɗin ana andi mbo jewniɗɗa o min mbiɗa yewnirima pourtant hono raw jam tan gonɗa jam tan hewi wonɗo wona kam piiw jam tan wonɗo galle ɗo alhamdulillah ne joni noon mi loorima mi ari ɓaawo fijo e jaleeɗe ko gonga woni piiw bon mi yana mi ari mi faala kalden haala gonga fi mayram sabu hande ko wala Allah han ko an woni ɗo joni noon ɗinin ko namnomi ko Allah waɗi jari mi ari mi addi sabu hande ɗin kala ko rukoye si a wannani kam a ƴemanani kam debbo am mi heɓata joni noon koye ɗum paalami kaalen fi neɗɗo no waɗa feere heɓira
Mayram dabbo yam ha Dara ay sa waɗi no Mayram no a wullina kama kala a foti accude ko mbatta ko an kala Dara min no mi tampi hatta nena doni feere ala jaɓana Allah ko hoddiri ko Allah so hoddiri goɗɗum hono watti hoddirore Allah tan jaadere joni Aïssa he Allah hoddiraɗum e dara ko bawon hoddiri ɗum kono bamma hono watte Mayram hono fi anda bamma no waɗi hono fi anda bamma ɗo ko anandi o mariasi waɗana ko wonki maki waltono te bamma e parino puɗɗum hono fi anda accu gulali maɗi bobam koni an kala accu he min no Dara mi tampide wallahi mi tampi accu ko hatta ko no Mayra wara wullinam an kala waɗi ni han sabi tampi wallahi mun kasi goni kasi feere ala ran kon wari addama mum wallahi mun welani ran kon mum on noon joni mi nani ko kalɗa ko kono hatta paɗa kam mi yaha mi loro mi pari mi ara jewten mi haala Mayram mi haalnorama kalan ko woni e saare gonga an ne ko woni e nder saare heraw sam mi jippi garage yimɓe ɓe ɗi darami galle mbo jawrumi yoɓ yimɓe ɗi darami te min nawna kala bawɗi yaade e saare he nde saare ɗe balɗe piccukale ɗe ko lambuji ɓe batta ga ɓen pijoya ga kayen ko ɗum tali o watta ɗum tan ɗum heewi ɗo joni noon mi loorima han mi ara jewte awa loro e garani min on mi yaha handen saare ro mi oɗo jarani ɗo a yotiraki an asikori min komi yiɗore mi yildani e kaali ammo gaddumi o piw ay koy teppere ma nde wul wota yaltugalle ode ha mi ara ala probléme joni jonga ɗo ata wona yara ciwana kam a ɓoya ɗum welanede koye ataya kam mi wayri yarde bom belɗo mi defani ala loro min gara jawno an ha mi loroyro ɗe jooɗi ɗo loro min on hiirami jonga joni jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne idde mende larani galleji ne idde mende larani kalesi min ko mai dende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri hari dedinen kongol jinabe hadingin minen kongol jinabe umurima wat ko balalum umurima dal bo dalalum sabwa